jangu ngu wadi ko nokku konu mo wara to bange worgo funange leydi ndi ko wodda hay seeɗa e leydi Nigeria wiide wodɓe tambiɓe kisal ɓe jaɓani inde mum feññine wodboniyankoɓe ɓe e hewɓe warama e ngur jangu hayso tawi limore maɓɓe nde andaka taw nde jettinago waɗa tan koninkoɓe ɓe immina ngam hiwde nokku o golle ɗe waɗi ha wodboniyankoɓe woɓɓe nanga losko udditama ngam humpitade no ngun jangu yaari. Ngun jangu waɗi ko lewru caggal nde jangu waɗugu to commissariat mo Kalale ñande 10 lewru jenaɓuru nde hitande ɗo hay goto noon mayano e ngun jangu. Kalale e Segbana ina heediri ko ina tolno e kilomitaji 85 ɗe pelle wodboniyankoɓe ko juɓɓule laamu ngu e commissariat ji ɓurɗi mantinande leydi ndi hulanta ko noon Abdelaziz Moussi Karallo ko fati e kulyankaku andini caggal nde wonu ngu jangu waɗi e lewru jegaɓuru nde hitande ɗo e oɗo saaha ala ko laamu ngu haali ko labti e mum kadi hay goto andinali taw ko kañum waɗi ngun jangu.